Tchabibi, une agence immobilière Golordu Taotendu Golf Sud. Entreprise Kuchido Hôpital Dalal Jam. Tchabibi, dillatu ko el hali njeeguleyɗele appartement villa ha iko wayno tawa aadi maɓɓe ma ko lombude ɗiɗon caabi ha nder juuɗe ma jiɗɗo hebde agence immobilière Tchabibi noddu 33 837 37 19 iɓe tawe kadi ɗo e technopole 33 883 03 79 walla mbaɗa 77 685 63 47 kono kadi agence immobilière Tchabibi ene heɓoy ngel ɗon nodirguel 76 390 17 27 so tawi koto leydi France aɗa wawi wadde 00 33 60 58 80 502 ko ɗe tongoɗe woni keɓirteɗe agence immobilière Tchabibi. Agence immobilière Tchabibi hokkata mon séri mon Seydi le fils de Khalifa. Journaliste Pindi TV mbiɗa andi ko an halfina enquête gueɗe caɗele gonɗe e nder leydi ndi oɗo saaha mo kalten jaafoɗa par ce que aɗa andi to gonɗen ɗo leydi ndi foof ene fadi vraiment oɗo affaire leeray koye mumen ko ɗum min jinno namdade mon dokkani hayso konngol gotol tan 1 minute mbeɗa andi ka keñiɗe ko joni gummiɗa commissariat kono wallu min hen jaafoɗa fat komi keñiɗo kadi o enquête police nan hen donc hoto kuule dara gofo jooɗo galle mum sécurité o ma artinde wuro ngo joni ko ɓoyani amin gandi monsieur Camara wallu min hen ko an halfina joni pour leera holto affaire o tolni kalna en bandiraɓe en tout cas ko mbawa haalde mon ko heewi mais de toute façon police nana waɗa ligguey mum ko mbimam ko tele haala yimɓe fone darma gande mi resnima Allah ene darma won affaire goto waɗɗo e ngal ɗo leegal suko nana fiya ha naati ayde laare jotta woni ko ala kono haqqillam fof nene ma ñinde fof kono an kam min saɓorma an a yiyetake Khalifa nan tan muttuma e nder galle a ƴewita he goto aɗa jooɗi tan ɗo barani fof yiyetama wallahi haali gonga ande debbo Khalifa ala to wawi yaade saabu ɗum hoɓɓe nan tan gara machallah komi jooɗo e ko noon wallahi non Khalifa waɗi omo e jaam mbar mo selli selli omo e jaam kono ko jaaɗo koyngal ko jaaɗo Fouta eyi nde ɓeytananda kam no ɓinguel men kañum ne waɗi sillo mon ɗo ko jabbude tan wadde mi salminima sohna Mariama hande de gardum ko jewten sababu ne ɓiyamo Moussa ande Moussa Allah waɗi omoni service o waɗama embauche joni te kadi omo totta mission mawɗo molanaɗo guila o haalni kam ɗum noon ha hande mi ɗanaki mi ñamani par ce que mbiɗo rondi o mission makko te mbiɗa yiiɗi kadi Allah hokkamo hen ko yiɗi ko mi winamo ni d'ailleurs yo ar ɗo o ƴeewa Khalifa wallahi gorom o ari o tawi kam ɗo min jindiri ndeysan o haalni kam fof ala ko suuɗi kam hen goram min so Allahu lamɗo jaɓi ma Allah newnu gueɗe makko fof ma Allah nawmi e dow jaam artirami e dow jaam ɓiɗɗo duwana ɓiɗɗo karɗo duwa ayno wade Zeydam elle kam min jiidu yumma e wallahi kam min jiidu yumma e baba e cihlagal mabɓe wona hande ɓe enɗo woni ɗon wallahi ko gonga ande ka yumma ko sa duwuma tan ma Allah jaabo non wallahi goppel fof wadde e juuɗe Allah no woodi sabu ɗum Moussa ko ɓiyam no jibinimi Zeyni noon jiɓrinimo sehilaɓe gandanɗa hoore ma te cihlagal weeɓani way hono ɓiyumma ni wallahi
laare wadde ma Allah jaabo beltima no feewi ma Allah waɗi hen ndiyam ɓuuɓɗa amin ya rabbal alamin laare jonde ala noon mi yewnino tan mbimi armi haalnoma affaire mission ɓiyo haade mi yiima mi yeehi anen jooɗaɓe wallahi mi yeehi ha gongol moppuma yewede ma ewa jarama jokene o mi salmini galle jarama moƴƴeralle ma jarama no feewi galam ndeysan neɗɗo moƴƴi gono kay Allah defeeron si boni o saha kala binoɗo ɓiyamo ɗum tawata ɗum ɗo wallahi mi wima Allah wawi ko bawɗe Allah acci fof e juuɗe Allah am jogino yoɓanno luwas jogino galle dogatno dépense fof bajjelam gotel ɓe nawira ɗum ni wallahi o baɗɗo nde bonande o fusi hooram o bonni adunam mi anda fof no mbaɗat ɗum ay mi acci fof e juuɗe Allah Allah woni ballo Allah ko jogii fof ay o baɗɗo nde bonande yo Allah feññin ɗum wallahi ke Allah acci fof e juuɗe Allah aleykum salam jam tan moɗum kay eyyi komin bidon ke police anarno ɗo ke Allah jongo min ar ya jarama neno hen ko wala police o annol do en o ñinde onnol no kom téléphone wi jongo min arto arno teɗam ko sohla kom non kam ade ɗen sa fini tan so Allah jaaɓi nenoya mbaɗa feere jottoyɗaɓe ƴeewa bismillah min arto inchallah skey Allah so ni tan komin laaɓɗo ɓi laaɓɗo taniraɓe jeeɗiɗo yo Allah ñaaw moƴƴo uddi gallam de wallahi o baɗɗo nde bonande fusi hooram uddi gallam bonni feeram bajjilam gootel loko lamɗo joni min mbeɗam yalta kam poɗɗo yaade indi sehlam goto hande noddi kam indi hande sam arani tan o warat kam joni noon mi ala jonde il faut mi yaha mi ñallani ɗo noon sa gayni hattitade tabangal halis nana fawi hen jaaha jeere defana bamma bottare anene e mbeɗam yaha eyyi Lela an hanki zeydi heeri ɗo gila subaka mbe yiɗi namdade mi ronki haalno mbaɗa ko jamde ɓinguelam yaawe ham nen zeydi ari ɗo ñan hen kay wi kam ko miɗi kam resde dewgal mi nanani reftu hen zeydi miɗi kam resde dewgal alhamdulillah rabbil alamin ko fotno dewgal ni ko min subaka mbe weeli ha alhamdulillah rabbil alamin ɗo way hewde rewɓe ni e sukaɓe rewɓe zeyd alamu yiiso wona ɓinguelam ngel kolmi mi weltima no mbanomi tampude oɗo galle ni bammana woy tampinde kam e oɗo galle ni haala jamma haala ñalawma haala subaka min muñi ha ɓi ceerno mawɗo khalifa wina resi ɓiyam ɗum ko yettere Allah kolmi mi welti ɓinguelam mi weltima hande noon subaka mo machallah hande moom subaka mo moom weeli ɓinguelam kola jaaɓi nene mi jaɓani de i ceernam ko ceernam ko mbiɗa ko an holko kalɗa mbiɗa jaɓani an leela noon dekete hande noon laaɓi kam tigi hande an ka haasidam aɗa jibinan neɗɗo ndekere won ko haasidma a anda an ka haasida sa wonani haasido arsugam arta ha hedde koyɗam mbiya aɗa ridda aɗa fettana bal yaha pour holɗum hol dalilu mum
no mbami tampude oɗo galle ni ha asugam areyam belam areyam mbiyaɗa aɗa hañami ɗum ɗum a danca ɗum an ka haside nde kadi an e bamma nandi an ko ɓi bamma tan mbawɗa wonde aɗa doga jam aɗa doga ñal haside ɗiɗi danade wawaddere heɗomi allah adduma wona mbiɗa ko ɓiye lella am heɗomi mbiɗa ko ɓiye ko sehilma waajo holko lella waɗi aɗa andi ko waɗi zeyi ɓi khalifa gonɗo ɗo e leegal ngal ha gandanɗa hoorema temdere debbo en yilo hande o resan ɗumen ɓiɓɓe mumen zeyid wine namdimo dewgal o sali o wi ko resdirta e mum mbimi ko haasida haalde ɓiye koye ɓi ceerno min wima anani winon gonko yaade lawla yaala tam haalde ɓiye ka haasida an sen garti min kaltit haala ka zeydi ɓi ceernayo oyoɓe yiɗima dewgal a jaɓi baba ɗumen keɗɗa no fewi baba yam banda baba ɓi halifa halifa ko ceernam ɓi halifa kadin ko ceernam baba ko wawande baba la ɓi halifa oppi galleji fof ari ha galle men wiyeɗe yiɗma dewgal ko amma jaɓde leyɗa yurmini bara yaano mbawi tampude oɗo situation gonɗo yo galle leyɗa ko arte wawi ɗum changé baba ko wawande wo forcé ngal ɗo wawande baba franchement non je suis désolé pour ça jono wawande baba leyla jew galo dewgal a nata he jiiri walla nata hen waalo ka detetero walla mbiɗe ma jande kurtoyɗen ko yurminima walla yurminima ko yurmini gasara jeewewol baɗon mbimi tasi yakar yay mbimi jeewe jewre oduñayi ko me. Allô, monsieur le procureur. Ahibi, dossier presso, dossier crime. Oui, dossier des crimes, évidemment. Ok, je veux que ça s'arrête tout de suite. Mais toute la presse s'est emparée de l'affaire. En cas procureur de la République, nous sommes là, avec mes subordonnés, avec la presse, et après je te reviens. Ok, règle ça tout de suite, tu me reviens. Pine TV, agence immobilière, Tiabibi, Hokanno on, série Mon Zeydi, le fils de Khalifa.